Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique takko sana yoni to kolomina to guetema to madina laheri gajaba kajel gajaba mbomoyaɓe bay sambula ko ɗin ɗon wattuji yoni ha ton to poosé carte to sewde maɓuɓe ko on wattu yoni ha ton to haalirde pinal ñoro kabaruuji men coftal wallita ko ɗemngal pulaare kikide hannde o man fuɗɗorot ton to leydi Mauritanie kikiɗankin caggal nde leydi Ghana heeɓi passe mum faade kay final ton to sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas e kikiɗankin ɗen ɗon potide timmi final uji jokkino kay hakkude leydi Ouganda kañum tigui huccodirno e leydi Tunisie to leydi Mali man haal kay ko fati e premiére division mbo leydi Mali ñalngu tataɓiƴe ɗen ɗon potiti koye kikiɗande ɗe fuɗɗite yuɓinede ko nonne kay toon to ñorodi Sahel tournoi zimbo potite dutal mum ne jokki kay yuɓinede ma en hetto ceerno Souleymani Mari ko e nder kabaruji meɗen to dowlaji Europe ma yaha tan to leydi Portugal haalen kay ko fati e premier ligue mbo leydi Portugal caggal kay nde ñalngu nogas e goɓi jokkuno yuɓinede koye kikiɗankin ɗen ɗon potitɗe timmi yuɓine to la ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu nogas e joyi ɓijo potite mum jokkino e kikiɗankin toon to dingiral balde bebas kono noon ma yaha toon to leydi Italie caggal kay nde série A mbo leydi Italie ñalngu nogas e nayyi ɓijo udde kikiɗe cankin toon to grand stade olympique mbo Rome e kikiɗe hannde ko ñalngu nogas e joyi ɓijo faɗa toon to premier ligue mbo leydi Angleterre caggal kay nde ɗen ɗon potide timmi yuɓinede kikiɗe cankinta ko ñalngu nogas e jeego ɓijo e kikiɗe hannde ko ñalngu nogas e jeenaɓijo uditata toon to leydi Angleterre toon to leydi France man haal kay ko fate ligue mbo leydi France ñalngu nogas e jeetaɓijo ɗen ɗon potide koye kikiɗe janggo ɗe faɗa toon to leydi France musidɓe tedduɓe wata goɗɗe joni jayno den jaam ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma o ko mawbaare ɗiɗi mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruuji men coftal ballita ko ɗemngal pulaar en mbirɗen e gardidi kabaruuji fuɗɗorren ko toon to leydi Mauritanie haalen kay ko fati e coupe d' Afrique des nations taw ko sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas e kikiɗankin caggal nde leydi Ghana fawi kay e dow leydi Gambie baliyel gotel wondude ndiga ko ɗon tigui leydi Ghana wawi kay hebde passe mum faade kay toon to jaaɓi hattirgue kikiɗanki noon ɗen ɗon potite jokkine taw koye demi final uji sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji capantati wonande eruji Europe nawruno kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e jeenayyi fawɗi hojomaji capantati hakkude leydi Ouganda kañum tigui huccodirno e leydi Tunisie ngal ɗon potalne kay ko leydi Ouganda kañum tigui wawi kay hebde passe muɗum timmude tawde kay leydi Ghana toon to final ɗum noon ko caggal tan ndeɓe fooli kay leydi Tunisie balluji nayyi wondude e baliyela gotel e sifnorɗo noon toon to U20 ɓe woni kay koye lawol nogas e ɗiɗi ɓoyol guel ɗon kawguel kono yuɓɓine kay toon to dowlaji Afrique wadde kay on faami ko ala 22e édition kono noon eɗen wawi wiide kay Ouganda wawi kay wiide koye lawol gadanol caggal kay koye hitande kande kay ɓe meeɗi yaade final e guel ɗon kawguel toon to leydi Mauritanie heddoden ɗin ɗon demi final uji noon caggal nde ɗi yuɓɓina e oɗo sankay andama on ɗon 3e place nde watta kay watta ko ñande mawde tawno hawra joyi lewru mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ngal ɗon pottal noon ngal watta kay ko sanga wattuji nogas e goho ɗi fana e hojom wonande eruji Europe no hawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji nogas ɗi fawana hay hojom ko hakkude kay leydi Gambie kañum tigui huccodirta e leydi Tunisie so tawi noon ko final mawɗo kay watta ko ñande horebire taw noon no hawra ñande horebire no hawra kay jeeɗiɗi lewru mboy walla yafuta ñande horebire no hawra kay jeegom lewru mboy taw ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho nde wonɗe nde toon to leydi Mauritanie ngal ɗon pottal noon ngal yuɓɓinte ko sanga kay wattuji nogas e goho ɗi fawana e hojom wonande kay eruji Europe no hawra toon to leydi Mauritanie sanga kay wattuji nogas ɗi fawan hay hojom ko hakkude kay leydi Ghana kañum tigui huccodirta e leydi Ouganda toon to leydi Mauritanie sen nimimo tan en mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faɗen ko toon to leydi Mali to leydi Mali noon halten koye premier division mbo leydi Mali caggal kay ñalngu tataɓijo potite mum no faada e kikiɗe hannde toon to leydi Mali taw noon ko sanga kay wattuji sappo e jeeɗiɗi ɗi fawana e hojom wonande eruji Europe ɗum noon oɗo san kay ngal noon potal hingal doga toon to leydi Mali kono noon en heɓan taw jencude magal hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe e face de Bamako kañum tigui huccodiri e yelem olympique ngal ɗon potal noon ko kangal tigui uditi kay ñalngu tataɓijo toon to premier division mbo leydi Mali e sifnorɗo noon ɓen ɗon wiyeteɓe kay e face de Bamako ñalngu kay ɗiɗaɓijo koɓe folanoɓe caggal kay ɓe huccodirno kay koye 11 créateur ngal ɗon potal noon ko 11 créateur kañum tigui fawno e dow mabɓe balluji tati wondude baliyel gotel ngal ɗon potal noon ngal fetino kay ko ñande mawde yawtude toon to leydi Mali ha hande toon to leydi Mali heɗoɗen caggal kay sen yalti ko fati e premier division mbo leydi Mali ma en haal kay toon to leydi Mali heddoɗen sen yalti kay ko fati e premier division mbo leydi Mali no mbirde gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal pulaar heddoɗen ko toon to leydi Mali hen kay ha toon to ñorodi Sahel halen kay ko fati e tournoi zimbo caggal kay potite duttal mum no jokki yuɓɓine toon to leydi Mali yiyaten hen ko ceerno Souleymani Mari ko kanko tigui waɗanta en cimtol non en ɗon potiti woni yaaru toon ceerno Souleymani Mari ko jaam ñallema. salam bandiraɓe julɓe jokkoɓe ndam Umaar Demmbel Jallo e Santé golfa 16h16 minutes
hakkude matinal heeri e jabbi jala saare mango e hanki match jani hande noon hande ko grand match Umaar Demmbel Jallo hakkude matinal heeri e premier passe matinal heeri hakkude madina heeri e jabbi jala match ale ko 4-0 pour madina retour holno jabbi jala matta ɓe mbi ko ɓaɓe guitto ha laaɓa Umaar Demmbel Jallo ma en jew ɗum janggo inchallah nde wonno ko wuuro meɗen ceerno souleymani mariko reno noon ɗo e wuuro moɗon fiyede wasa artude amen e kikiɗe janggo toon to premier division mbo leydi mali ha kay e wondude kay toon to tournoir zimbo mbo ñorodi sahel sen yimima toon to leydi mali ene mbir ene gardidi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faɗen ko toon to dowlaji Europe yehen kay toon to leydi Portugal haalen kay ko fati e premier league mbo leydi Portugal taw koye ñalngu nogas e gooɓi ɗen ɗon poti noon ɗe jokkino yuɓinede kikiɗe heccanki hakkude kay porte monnaie kañum tigui jaɓina martimo ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga société mbo toon nder lan kañum tigui jaɓina kay Gilles Vicente ngal ɗon pottal ne kay ko société mbo toon nder lan kañum tigui foli kay Gilles Vicente balluyel gotel wondude ndiga ɓen ɗon wiyeteɓe Gilles Vicente noon e ngal ɗon pottal ɓe wawino kay hebde kartal boɗewal toon to leydi Portugal e kikiɗe cankin ɗen ɗon poti jokkino hakkude national kañum tigui jaɓino sporting mbo baraga ngal ɗon pottal ne kay ko sporting mbo baraga kañum tigui foli national baluji ɗiɗi wondude baliyela gotel ha hande toon to leydi Portugal e ɗon e kikiɗankin ɗen ɗon potide udude ñalgu nogas e goɓijo ha laaɓi ko hakkude Benfica mbo Lisbon kañum tigui jaɓino Rio Ave ngal ɗon pottal ne kay ko Benfica mbo Lisbon kañum tigui foli kay Rio Ave baluji ɗiɗi wondude ndiga ko noon kay Moreirense kañum tigui udno ɗen ɗon potide ha laaɓi cer kay cakar kay nde ɓe jaɓɓi ɓen ɗon wiyeteɓe Belesens ngal ɗon pottal ne kay e kikiɗe hanki hakkude Moreirense e Belesens ko ɗiɗi woni ngal ɗon pottal ko ngal gayniri ha hande noon toon to leydi Portugal jokki ardade kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Lisbon ɓe jogui ko toɓɓe 55 rewi hen ko Sporting mbo Braga toɓɓe 46 FC Porto mbo Moussa Marega no tawe kay e place tataɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 45 so tawi ko Benfica mbo Lisbon kañum tigui woni to place nayoɓiɗo jogui ko toɓɓe 42 Parcos de Ferra no tawe kay e place joyoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 37 toon to leydi Portugal toon to leydi Portugal noon heddoden ha hande kay jokki ardata to banggue logguito ko noon kay wiyeteɗo Pedro Goncalves fetto toon to Sporting mbo Lisbon taw ko international portugais jogui ko loggi 14 rewi hen ko Sergio Oliveira toon to FC Porto taw ko international portugais jogui ko loggi 9 so tawi noon ko tataw on ɗon kay wiyeteɗo Teremi taw noon ko on ɗon wiyeteɗo Teremi Iran najo wiyeteɗo kay Mohamed Teremi kañum tigui jogui loggi 9 toon to leydi Portugal sen imima toon to leydi Portugal ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faɗen ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fati la Ligue Santander mbo leydi Espagne caggal kay nde ɗen ɗon potiti jokki kay e kikiɗe hankin toon to leydi Espagne to dinguiral balde bebas e kikiɗe hankin ɗen ɗon poti jokkino hakkude kay Real Madrid kañum tigui huccodirno e Real mbo Sociedad ngal ɗon pottal no kay e kikiɗe hanki ko gotel woni kongal gayniri ngal ɗon pottal noon kangal tigui uddi kay ñalngu nogas e joyɓijo toon to la Ligue Santander mbo leydi Espagne ha hande noon jokki ardade ko Atlético Madrid jogui ko toɓɓe 57 rewi hen ko FC Barcelone toɓɓe 53 Real Madrid no tawe kay e place tataɓijo jogui ko toɓɓe 53 FC Sevilla no tawe place nayoɓi jogui ko toɓɓe 46 ɓen ɗon wiyeteɓe Real Sociedad kañum tigui woni to place joyoɓiɗo jogui ko toɓɓe 42 kono noon ne kay Real Betis Balompié mbo Séville no tawe kay e place jeegoɓi jogui ko toɓɓe 39 toon to la Ligue Santander mbo leydi Espagne toon to la Ligue Santander mbo leydi Espagne caggal kay nde on ɗon wiyete Luis Alberto Suarez jokki ardade to banggue loggitaw e kikiɗanki noon ɗum kay iwi ha laaɓi caggal kay e oɗo sanga ko Lionel Messi kañum tigui jokki ardade kañum jogui ko loggi 19 rewi hen ko on ɗon wiyete Luis Suarez jogui ko loggi 16 so tawi noon ko tataɓo ko on ɗon wiyeteɗo Gerard Moreno toon to Villarreal taw ko international espagnol jogui kay ko loggi 14 on ɗon wiyeteɗo Youssouf El Nasri taw ko international marocain fetto toon to FC Sevilla jogui kay loggi 13 kañum woni to place nayɓe ɗo Karim Benzema no tawi kay e place joyoɓijo jogui kay ko loggi 12 toon to la Ligue Santander mbo leydi Espagne sen nimima toon to leydi Espagne mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faɗen ko toon to leydi Italie haalen kay ko fati e série A mbo leydi Italie caggal kay nde ɗen ɗon potide timmi yuɓinet taw koye ñalngu nogas e nayyiɓije kikiɗe e cankin toon to grand stade olympique mbo Rome hakkude kay ɓen ɗon wiyteɓe AS Roma caggal nde ɓe jaɓɓino AS mbo Milan kono noon e kikiɗe hannde ko ñalngu nogas e joyɓijo uttata toon to série A mbo leydi Italie pottal noon fonno ngal uttude ñalngu kay ko hakkude Lazio mbo Rome kañum tigui fonno jaɓɗade ɓen ɗon wiyeteɓe FC
FC mbo Torino toon to grand stade olympique mbo Rome kono noon ngal ɗum pottal kay e kikiɗe hannde ngal hayti yuɓne ɗum noon ko caggal tan nde ngal dirna kono noon maɗen ɗon potiti kay jokku taw ko ñalgu nogas e joyi toon to série A mbo leydi Italie sango wattuji nogas fawɗi hojomaji 45 wonande kay eruji Europe toon to alliance Torino ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigui jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Spezia toon to leydi Italie toon to série A mbo leydi Italie no heddoɗen ñalngu kay nogas e joyi juma jokkoy e kiki janggo sango wattuji 17 fawɗi hojomaji 30 wonande eruji Europe hakkude kay Sassuolo kañum tigui jaɓɓoton Napoli mbo Kalidou Koulibaly so noon ha wattuji nogas fawi hojomaji 45 maɗen ɗon potiti jokku kay toon to série A mbo leydi Italie kono noon ma en artoy eɗen ɗon potiti jogorɗe kay jokkude toon to leydi Italie sen nimima toon to leydi Italie no mbirɗen e gardidi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faɗen ko toon to leydi Angleterre haalen kay ko fati Premier League mbo leydi Angleterre ɗen ɗon potiti taw ko ñalngu nogas e jeenaɓijo no fada kay ɗum noon ko caggal tan nek kikiɗe hankinde ɗen ɗon potiti ñalngu nogas e jeegoɓijo timmi yuɓine taw ko noon ko hakkude Everton kañum tigui jaɓɓino 60 tonnes ngal ɗum pottal kay ko Everton kañum tigui folno ɓen ɗon wiyeteɓe 60 tonnes baliyel gotel wondude ni ngal ɗum pottal noon kangal tigui uduno kay ñalngu nogas e jeegoɓijo toon to Premier League mbo leydi Angleterre jokki noon ardade ko ɓen ɗon wiyete Manchester City toɓɓe 6 rewi hen ko Manchester United toɓɓe 5 ɓole ɓen ɗon wiyeteɓe Leicester City woni to tataɓo jogui ko toɓɓe 49 West Ham United no tawe e place nayyi jogui ko toɓɓe 45 Chelsea kañum tigui woni to place joyɓiɗo jogui ko toɓɓe 44 so tawi ko Rebel Pool mbo Sadio Mané ɓe tawite ko place jeegoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 43 ko nonne kay Everton no tawe place jeeɗoɓijo jogui ko toɓɓe 43 so tawi noon ko toon to banggue loggi ha hande kay jokki ardade ko on ɗon wiyeteɗo kay Mohamed Salah fettowo kay toon to Rebel Pool taw ko international égyptien jogui ko loggi 17 Bruno Fernandes international portugais jogui ko loggi 12 kañum tigui woni kay to ɗiɗaɓo ɗo toon to tataɓo ɗon noon woni ɗon ko Harry Kane toon to Tottenham taw ko international angleterien jogui ko loggi 14 Son toon to leydi Angleterre taw noon ko fettowo e on ɗon kippu wiyeteɗo Tottenham jogui ko loggi 13 hande toon to Premier League mbo leydi Angleterre heɗoɗen caggal kay e kikiɗe hande ko ñalngu nogas e jeenaɓijo fada kay toon to Premier League mbo leydi Angleterre hakkude kay Manchester City kañum tigui jaɓto Wolverhampton sanga wattuji nogas e goho ɗi fawan hay hojom wonande eruji Europe e ñalawma janggo no maɗen ɗon potiti kadi e jokkoy toon to Premier League mbo leydi Angleterre taw ko ñalngu nogas e jeenaɓijo maɗen ɗon potiti jokkoy sanga wattuji 19 ɗi fawan hay hojom hakkude Burnley kañum tigui jaɓto Leicester City kon ɗon wattan Sheffield United jaɓoto Aston Villa sanga wattuji nogas e goho fawɗi hojomaji 15 ma Crystal Palace jaɓo Manchester United toon to leydi Angleterre sen nimima toon to leydi Angleterre ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar toon to leydi France man hal ko fati Ligue 1 mbo leydi France taw ko ñalngu nogas e jeetaɓijo ɗen ɗon potiti koye kikiɗe janggoɗe futte yuɓinede sanga wattuji 19 ɗi fawan hay hojom wonande eruji Europe ko hakkude Brest kañum tigui jaɓoto kay Dijon kon ɗon wattu Olympique mbo Lyon jaɓoto Stade Rennais Metz ma jaɓɓo kay Angers on ɗon wattu noon ma ɗen ɗon potiti jokku hakkude kay Nice kañum tigui huccodirta e Nîmes Saint-Étienne jaɓɓo Lens so noon ha wattuji nogas e goho maɗen ɗon potiti jokku kay toon to leydi France hakkude kay Bordeaux kañum tigui huccodirta e Paris Saint-Germain kon ɗon wattu tan Lille jaɓoto Olympique mbo Marseille Montpellier huccodiri e Lorient ɓen ɗo wiyete FC Nantes kañum tigui jaɓoto Stade Reims e Strasbourg kañum tigui huccodirta kay e Monaco mbo Crépin Diatta ɗen ɗon potiti noon ko sanga wattuji nogas e goho kay ɗe yuɓɓinte toon to leydi France noon on faami kay wadde ko ñalngu nogas e jeetaɓijo kay woni udutun toon kikiɗe janggo ɗen ɗon potiti kala ma kay ɗiɗe yuɓɓine sanga wattuji 19 ha wattuji nogas e goho toon to leydi France. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigui woni ko merena noon kabaruji meɗen coftal balli taw ko ɗemngal pulaar toon to leydi Mali ko fati e tourneur zimbo taw koye potite duttal en hettike ceerno Souleymane Mariko ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Umaar Demmbel Jallo kettukima ala ki jaam gen hirani